هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال اخبرني يونس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس قال لما اشتد بالنبي صلى الله عليه وسلم وجهه فقال النبي صلى الله عليه وسلم ائتوني بكتاب اكتب لكم كتابا لا تبلوا بعده قال عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم غلبه الوجه وعندنا كتاب الله حسبنا وعندنا كتاب الله حسبنا فاختلفوا وكسر اللغد عنده فقال قوموا عني لا ينبغي عندي التنازع فخرج ابن عباس يقول ان الرزية كل الرزية ما حال بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين كتابه رواه البخاري امام بخاري بي باب زكاة الورق yota kam o nasti hala zakka cede o fuddiri shardi tawon o wi haddasana abdullah ibn yusuf atini siyo ad dimashki toyda wi al misri fu qala akhbarana malikun malikun yati amin abdullah ibn yusuf o wadi dubi no gas ha imam malik do der shardi ji bukhari to ane bay hamo di bo mo jangata hama ngam to ane bay hama ko do andata yake ji mako amma to ane bi kala ko onyukki nan no o ida o wangina pat a andan dum ngam anebdi be mako ayo jangai ha imam shafi'i hadise ji di imam shafi'i jangi ha imam malik o wi ko wadi shafi ne bay ha imam malik amma abdullah ibn yusuf en wadi dubi no gas abdullah ibn yusuf man ma jangi ni imam bukhari mo wadda to ngam man ay ibn abdul barri en wi to alimtan defte sahide na be wi la mefutil khamsatu mimman sahana faqbalhu wadin
defte joy on tan be wi ko ni ha maaje on tan sahi shahidun ga fasala tan der maaje ayi ha do man imam wato muwadda wala der to amma ibn abdul barri en be imam bukhari en man be wi wala ko ni ha muwadda do sai hadisi ji shahidi tan ko wadi be wurtinta de der defte do man gam kango do fasira hadis man o wi wa indana al amru indana minul malikin ko en to amma adibu wi to ni ngam do be wi mursalatuji ayi imam malik wadda hadise ji mursaluji so sai der deftere mako ha wadda ma muabbal balanga ni wadi muabbaluji wadi hadise shapan e jego e go hande deftere mako man to ni o waddan hadise ji tugnadi tugnadi ka temerre jego on tan waddi ma der deftere man hadise ujunere be temerre jedi di be hadise no gaddo hadise di imam malik man soni ha o hoydi o tokuni di ha o yari ha nabi jogam hadise ji temerre jego tan to mago fatu ji wadi temerre jego be sappo e tati to dum adibu wi to ni ni ngam mawqufu be mursalu be maqdu be muabbal do heewi der muwadda kanyu wadi be ho ayde be hewtitin de defte de ato to ay bukhari man deftere ma ko man kayre ma wodi mursalatu ji do waji taliqu ji do waji ha maqdufu do der mare to ni o wi ngam adibu allah beddan mo yerda o wi adibul udaba'ifa na adibun sera sera gure do o wi to ni ngam do wadi be wurtini mo wadda ka dikkata be lorni de ngam defte shahide man ma isaido man to imam malik do abdullah ibn yusuf man ne bi ma kan wadi imam bukhari burna fu anana haddathana abdullah ibn yusuf akhbarana malik da haida to haida a tonga na ma to a dursa deftere do kam si a wawa a fama qaiduji bukhari man hoyanan ma dursugo mitawi hadise wadi hadise temerre tati be goddum do qaidu awawa isnadu man fa hefti o do moy on burna fu to bukhari waddi o do ha moy be mo o jangata kanko a fama do man sheikhu jo mako man bo moy o buri lesmitago der sheikhu en mako to do chatdum luta to wi akbarana abdullah ibn yusuf o wi akbarana malik Malik bo aydum ya yamnu sayyid al-Mazani burna fu do janga ha o do man to di o jangi ha Hisham do famdi amma do janga Hisham de burna modi be mako patta din ko en to Abdullah ibn Yusuf wi wato akhbarana Malikun Malik do na Malik ibn Dinarin fa Malik en man be dubbe Malik ibn Dinarin kanyum dum kalal di on der kalali hadis man amana kanko nufa hado nda o latteke o modi bo hakala fannuji fu o latteke bo ha fannol hadis o buri dadirgo nda durtare nda kulul allah nda andal go wari hautani mo ko mara haje pat wari hauti se atawa goddo fere andal man tanoni ha mako durtare man wala kulul allah go wala to amma be do be jangata kalali modi hadis do to annani goddo jomu andal ni se atawa o durti do kulo allah bo o dadi di hamaji di fu do na ko moy allah katan allah do en der mabbe andu be huli allah man abdullah ibn dinarin do o latake kango madum kalal di der kalali hadis man jeyal allah kulni do yende fere be wi gujjo nasti der sare mako hujjan gujogo nasti sudu sudu fa koko o tawi ha ko yido o wi jomiju mamarata haje majum accu gujjo wi a buri mo margo haje majum o nasta do wurta o linya o wurtina do dasa do tawa dum buti o dasa do tawa dum kae o dasa do dum jarendi ha o irti sera sudu mande go kodi ko be irata pat wala ko tawi berne gujogo metti ko bi ko waddi mo hado wari o bonni wakkati mako mere wala ko hebi o irti di sudu goddo pat wala ko tawi se o sabti o wolwi gujjogo o wi ka o do kam kuje igbo kuje duniyaru ko himbe marata haje ka wala ha mako wala ko mari der majum ko sedda der bernde on o wi banni man
kalal dibu asendi dana ni don norewa Allah ha sera mahol banni o yi ay mo ay de onani bolle gujjo gujjo wi ka himbe fere do mara ko dume amma o do ka ko ko o mari wala igo e kuje duniyaru malikum dinarin wi e non non wala ko mi mari amma mi do mari kare la kuje lahira kam dunia on mi wala amma risku lahira kam mi do mari amma to ay di risku lahira man bo jotta mi hokke o wi a haati min kanjum mi rabbitanno o tammo risku lahira man bana risku duniyaru fa o wi waddu kanjo o yidi o tammo cede o yi moto ha dari do da butar do kombi ma nangu don ara risku ji lahira man nangu gujjo lesti ba wanyoni hoy butaru nangi o wi to nafu dal didi ha dari man do o nafi dal didi o nafi didi go o timmini ummugo salori mo na kare lahira o yidi du haw jodi man do silmini ummago salori mo odo jodi wosi di funa tan odo ya subhanallahi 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 subhan ha bulol ngasi be setini wakati malikum dinarin timmini awraduji mumtasboje mako be wade wade mako be jange jange mako o timmini wakati dilugo julurde wadi so yalti gujjo ba hago tan o meme balbe mu umme dilla julurde se gujjo mi tokki mo tan do saketi mo be do dilla ha be be nasi julurde be juli be jodi ha julurde go ma bawo subahago be wadi katasbugo hanange fudi o hebi ko dotan wakati nange fudi o wurti o hotan sare se o tawi sobirabe mako be o yaltan no o hofna kanko malikum no dinari go to wurti julurde wodi be o yahanno o hofna to o hofni be o timmin den o hota sare o yalti be goto goto o hofni o wurtan se o foti be himbe do be do dari hala on sare mako man tawi mo malikum no dinari min bo wayno ma be o do kam ko wiyeti ado wajida be mako to a hebi kodo do ko wi e do dum kodo am ay jaa li yasrigana fasaraktuhu o wari ha wujja mi bami mo se mi wujji mo tan mi dilidi gam man be do kan do yotti be haaje kam amma wa amma hol amma wa amma hol ka yotti haaje ay o wari o wujja mi wujji mo mi dilidi be mako warti gujjo ka warti ko do mako tan sobajo mako o yefu ya dan be mako nangiri zarfu non non dana modi aba ale aba ale nal ilmu illa lillah wa an kibarin jilla dona kanko o wi haddathana malik abdullah ibn yusuf akhbarana malikun malik yecci amin faqihul fuqahai malikum no ismaila malikum no ausin malikum no anasin malikum no salaba malikum no joshomin malikum no harisin malikum no harisin as-sulami malikum no harisin alhamdani malikum no hamda malikum no amirin wodi malikum no abi sulaykin wodi malikum no rabi'a wodi malikum no umaira wodi malikum no arfada wodi malikum no sadin wodi malikum no aufin wodi malikun alwada'i wodi malikun allayfi wodi malikun alazdi wodi malikun asulali wodi malikun asaluli wodi malikun alhamdani wodi malikun alansari wodi malikun albasri wodi malikun alasbahi wodi malikun almismai wodi malikun alhanafi wodi malikun almudliji wodi malikun alyamani wodi malikun alhakami wodi malikun alshami wodi malikun alkufi wodi malikun aldimashqi wodi malikun aljushami wodi malikun alkhuzai wodi malikun alhimsi wodi malikun alkindi wodi malikun asakuni wodi malikun alhabrami wodi malikun adai wodi malikun shekul islami na kala nda nani malik fu abiya malik tan asalafa to malik odo on numa se abiya shekul islami faqihul fuqahai imamul ayyimma
do Imam Malik kan mari do man Malik jabiha Amr ibn Yahya al-Mazani ujabi kan ko bo anabihi amrugo ujabiha Yahya baba mako dala Yahya wi samitu minani Abu Sa'id al-Khudriya قال أبو سعيد الخدري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون خمس زود صدقة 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 من الإبل إجوجيلودي ليس لتاكي فيما دون خمس زود كهدي جائن جيلودي جوي زود جربوجي سيند جيلودي دي دي كوتاتي كوناي أمريكام لكازاكان عنعايما seto gelodi ma yotti gelodi joy do bomba la ngota hokata a tata ko bomba la ngota do ni hadi wada no gas e joy kadi den zakka gelodi man warta nanga di kanji walaysa annabi jowi sadaqatun sadaka walaysa lataki fi ma duna khamsi awaqin ko heldi ga en uqiyaji joy uqiya gotel fu do mari dirhamu chapan enai gamman tribe chapan enai nai do ne joy noy on temere didi to kan yon zakka wato dirhamu dirham ma je set wadi temere didi den zakka nanga dirham meje ma ko hedi ga en uqiya joy kapat zakka dirham meje nanga zakka nanga dirham meje ma man o wi sadaqatun sadaka وليس لا تاكي فيما دون خمسة أو سجن خمسة أو سجن وسبوجي جوي توني نيامدوما بوتاليون أريمي كو يرمدوير تو هيوتاي وسبوجي جوي دو تو زكا نانغي نيامدوما نابانا أبا حنيفة كانكو كو سيلا ووتو دا هبي زكا نانغي كانكو بيدي او يردي زيادوما او يبداري ميدي برغو أصلي ne beddari wurata asli kam ngam man o wi acce hadithon may bannongol woni man tan to ngam man ayi bukhari en filli hadithol kambe be jabay beddari to goddo kola don filli o beddi beddari mako may lotay fi sotiray be ko woni ha asli ni to be jaban beddari man bukhari wi haddathana muhammadun al musanna yati amin وبي حدثنا عبد الوهاب الثقفي يتي امين اي بوكارين كيجو جانغي ها باسرين كيجو او سالي او يكوفا مو جانغيتون او اتشي كوفا غو وبي حدثني يحيى بن سعيد الانصاري او هوتي مدينه فاين وبي اخبرني امر وبي سمع امر بن دينار او كفن مدينه كدي سمع اباه وناني بابا ماكو دويا واتو ان ابي سعيد الخدري بابا ماكو جابيها ابو سعيد الخدري رضي الله عنه ابو سعيد الخدري وي سميت منني النبي صلى الله عليه وسلم بهذا اي غول لو واري ادي بنغولا تو غول واردي عزيز يوتاكام مرويس نايني او سلاسا مروي فوق او عزيز مرويس نايني او سلاسا مشهور مروي فوق ما سلاسا بخاري وي باب الارب في زكاتي babo longo do jangina hala kare fi zakati azaka wa qala dawusu wi qala muazun radiyallahu anhu qala wi li ali yamani ituni o wi gaddane yambi albin kare do bo fiabin kolte khamisin ngafaleji aw labisin ko bornu chefi sadaqati ya sadaka makana shairi wa zurra yota hado be wi koda Imam Bukhari do o ngaru ita kongol Hanafi ko en hande kam o yade bi Abu Hanifa e tunde o do dum tabinkejo kanko na o tabinkejo to artino o do o tabinkejo mawdo Abu Hanifa dum tabinkejo pamaro tabi'un sangirun to senden o wi a min ka hadiso lon mi tokki khairukum qarni ثم الذين يلونهم
Qala la adri adzakara an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'du qarnain aw thalasan summa qala inna ba'dakum qauman yakununa wa la yutamanun wa yashaduna wa la yasharun wa yanziruna wa la yafun wa yasaru fihi musliman yuta wato Abu Hanifa o arti Imam Bukhari o don der summal ladina yalunahum gambo na tabi tabi ma accu awiya hata tamto a khairu khairukum qarni annabi jobe sahabon summal ladina yalunahum tabi ko to Abu Hanifa woni laysa mislu fil mashriqi wala fil maghribi be wi koda o doru ita Abu Hanifa hande kam babul wallin do daga o yotta ya hadise wal ma datal fannu wato masaba ma ko o tokki ande kam ayi to yotti do Abu Hanifa babu nasi o wiata mo fa to o wi mo babu nasi do wi o fisira kongol ma ko manon amma hande kam wala no fisira kongol man ya wato yeldinano be Imam Bukhari bo wi ay o wi babul arbi fi zakati قال داوود وقال معاذ نما سبا اولوتوكي ما سبا ابا حنيفه ما يادي بيجي داوود ان نعم ابا حنيفه اوتوكي جوتا ما سبا ابا حنيفه كم كانكو كم قيمه دغان حزكا جوتا اي معاذ وي دو يحيى يمن او يبه ودانا مو كاري كاري دو بولاتو سيابون siaw may booda mar khamisu limse baleje jukde de watta bana pie joy wona der kare be waddanta mo man awla bisin ko on nucce tan fi sadaqati ya zakka makana shairi wa zurrati e makko be waddana o butali be wadda mbayeri be wadda yadiri o yi be waddana mo limse be gima yadiri ma be butali be gauri be marori do to be cede man waday noy wadai dubute mere to be soda kare be be hokka mo kare hota madina tan be ma je wacha ya diru be shairu man ayi hal yuta qima dagan ken ha zakaro be qima tan de de ko sorata butali be gauri man do be soda limse be waddana mo masa baba Hanifa mana woni go dongle hala dongle man wadi o do waddi hala hadis man do o waddi hala limse jido hala dongle man o wi jotta to o ho limse do o horani sahabo en ha madina welan be masil be buray nanugo bellum be do o wa gauri be honde do yarana be gamano wi wadde to abani fa masaba ma ko banni man to gamman to ay goddo wadi jima hunde o jabi cede ko o jabi hunde fere battudi ko jabayno zakka o wodi hujja gamman masabaji dido man ipad maji se andari awi atako o seli lawol ko a o dogana o modibbo o wala ko embe fu atako o andi ko hu ata on makana shairi wa zurrati o wi ahwanu alaikum onon fu kanyu burata buranta on hoyede ay kanyu burata hoyango on wa khairun kanyu buri hinna go boli ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam limse do be do be wo haje limse ha buri sembe bil madinati wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-nabi jobi wa amma khalidun itabasa adra'ahu wa atudahu fi sabilillah be do fela khalid be wi itata zakka yotana modi be fere do fu himbe to anda se anana be wi o do modi ba mo itata zakka a a o do itta no itta do na irum no andi be itirta on wadi no awi ata modi bobo ita zakka to wa itan o do itta o non andano itirta man masaba mon fere be masaba mago ngam man non andirta wala non andira do ngam man tawi jotta sahabo en do fela Khalid bin Walid wa ita zakka hadith wal mai timmudu dum mai tammi orgo Abbas be Ibnu Jamil be Khalid bin Walid kambe on sahabo en be fela be sahabo en fela ta wa ita zakka man si annabi yo jabani Khalid o wi Khalid kan itabasa o faddi adra'ahu sulkeji mako wa atudahu e ngeri dari mako fi sabilillah jawdi Khalid do mari ha buri sembe amma nyende o maya be tawi puccu ngoto fa be maccudo
be sul keri ma ko lim seedi do wonnata ya ko lukanyu talluti shahu on o shahi zamanu sayyidina umar wadi aba ubaiden be o wi nanga mo to do der jawdi ma ko hoyo sahima do ka o fantini to na der jawdi ma ko bo be linyamo sayyidina umar wadi borti mo hala mo wadi o wi on be ittam metalol ma ko be habbiramo be habbimo be bincika mo jawdi ndi o sahi do kam ha to hebi ndi ha umar ho der jawdi ma ko watta mala dirhamu dubu nogas hoyi hokki un hori do ma baytal mali amma ba hoto ngari yelditani mo fumfumajum aydum bi kaw mako be wi ma daga zamanu daga jahiliya umar mai narata bi khalid man ngam sayyidina abubakar zamanu sayyidina abubakar man do kanko lammini khalid hasham o lori o lammini mo hokki mo commander general soja en julbe duniyaru kapar khalid on mawdo ma ala kono Umar wari tawi Sayyidina Abubakar o wi Abubakar windan Khalid derewol awiya mota o meta o majjina bewa ma accungeloba seto o sharwotiri be mada o do saha himbe tan hababal konu man do wi mota o meta o majjina be ama accungeloba seto o yecima Sayyidina Abubakar se windan Khalid derewol ngol yotti hakkono Khalid mabbitingol jangi se ho ibindirgol o wi ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama o wi ya an khalifa annabiyyu bi tada sayyidina abubakar hadirul manfa jawabu do lornani amirul mu'minina ko a accida yam be kugal am ko ma bo fa sha'anaka bi amalika mimmi bortami hokkita malamuma de derewol yotti sayyidina abubakar wadi be jangani ma derol on nani ko Khalid wi sayyidina umar si ummi dari wi ezilhu ya khalifata rasulillah ordumo sayyidina abubakar wi umar am usento mi borti Khalid do kam moy huwanta ma duniyar do ayi ko Khalid do huwata sayyidina abubakar wi robe duniyar do pat o dabbiti robe duniyar do fu be danyana mo bana Khalid salori o wi to wodde bo nanata hore useni danyana mo bana Khalid salori ngam man Umar to mi borti mo mo huwanta yam kugal huwata do Umar wi wa ana min mi huwa igal Sayyidina Abubakar wi mo to bismillah Umar hoddi sare ho isul kerim orni ho i mega koli koli hifni ho i labbum be biddi hanafki mum ho i durratu gulkel o jogay no go ho i kangel mo biddi ho i lagawlo jogi ho i ka fay o waddi pucco wari o wito mi yahabi jabana mo Umar shiri ho i sahabo en ho tan sham be jonde nde o wurti wacci Sayyidina Abubakar sahabo se mofto tiri maza yeto Sayyidina Abubakar ta jabu Umar acca Madina ta jabu ko be wanyo Umar acca Madina ta jabu bortugo Khalid wa Shab be do be fu wala mo jippinte ha do jonde mudum Sayyidina Abubakar lori windi de rol maza o yi be jokka Umar ha do lol be wi'a mo warta ay kam be sam an wada atan nde Umar jangi de rol se walti hoti Madina tan o acci Khalid do jogi jumato mo gami mudum wada boko yidi Khalid ibn al-Walidi Walid ibn al-Mughira Mughira tabni Abdullah Abdullah ibn Amr Amr ibn Makhzum ibn Yaqadha tabni Ka'b ibn Luay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nabr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mutrika ibn Ilyas ibn Mubar ibn Ma'ad ibn Annan den abedda na ma awiya Saifullah Ta'ala wa farisul islami wa laysul mujahidina wa laysul mushahidi wa qaidul mujahidina do pat Khalid man fere mo mari mangtore do fa wato be wi o yahi konu muta o fuddi hogo ba o silmi man do nayi odo jodi tan ha makka do derbe ko artino windani mo derewol wi o mardo hakkilo ko ani hakkilo mako do hollemo diina islamado diina gonga o deggiti o numi
si oyo soppi hobal hadane be kafay oyo kuvrani hobal hoti madina osilmi osilmi kono kulningu mangu ha islama jurumgu bobana magu fei odon der soje en yehi kono motaman hatanta hatil imaratu ilayhi sedina mawbe mawbe ardi be kono mota man do par sedina ma bara ma hakono man ha ardungal wari hewti khalid ni ngeyri imran walam minaka sam walami annabi yoy wane sedina ma wane sedina ma wane sedina ma amma jotta gorko fere kanko do sayfun min suyufillahi kafa yi kigbe kafaji allah kanki jabi ardungal kono man fa futi alahu ardungal hempi di fago e mako ha kono muta man do wa qatala qitalan shadidan lam yura misluhu qitalan fa kono on nyande man o honi kono qitalan shadidan na ba himbe fere nanta to goddo wi ma shadidan yalu mako no yali do shadidan a se wadda mausufu man qitalan shadidan rijalukam amma juta nana goddo wi'a shadidan ase kangoro nufa be hajjawno yidi to be do buri sembe non kambe kambe salidon fa tala gitalan shadidan lam yura misluhu irum kono man be medayi go irum magu sam ko duniya jodi irum ko khalid wadi hakono muta irum man medayi yego sam wa ma suira misluhu fil afaqi irum man yaraka ha duniya arfu bombonkeji irum kono man bo medayi winde go do deftere ngam hatta in daqat fi yadihi tis'atu asyafin hako no manfa kafaade jeenay timmi hajungo mako walam tasbud fi yadihi illa sahifatun yamaniyatun kafay ono ho akio do soppira hefer be do hona hefer be ha ki nyobba ki timma warta o soppa kafay ki tunta ki fita dum o sakkina o ho agokki o soppira be may ki timma ha ki nyobbida kafa de jena nyande man timmi ajungo mako sey ndo hebi jaski yamani nkehi kanki on o hebi o woniri hako no man timmi dona ka udafa kango o soppira be maki on haki timma to kan wadi be wi irum kono man me dai sam ha duniyaru yotti nde o honi on kono man ngul salitimugo ngam sahabo ndo be famdi hefet be wadi ujune temerre be wi ha wadi ujune temerre tati be honi on o dari o ardi kon do be bari hefet be ha sahabo ndo pasomi kanko tanduti somay se warti mubaraza o siwtin be pat o yibe be siwta fere mako habdan be mabbe o wi be wa ana Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira tamni amri kala mo nani nanata do mari baba bana baba mako fu wurta goddo tara tara di o wurta o sendita dum didi wato si kango mako be wi be barugo kefere ko kal wadda ata ka wala ha Khalid dembo do der haida konu to goddo mari goddo ko o borni do ka anon ho ata dum kanyum o mofiri jawdi kullini kanyu wadi o sahan ha buri sembe do jotta horomuza mawdo kefero farisi ngoydo Khalid man don fotti be mako bari mo hifnere mako tan hifnere ndo hifni tan cede mare dirhamu dubu temerre fa accu ko hifnere tan accu ko borni accu ko haddi accu ko faddi pat Khalid man hoata o sedai o do hona man do ha o wari nayi ha hudaybiya do totton o hebi gasa annabi yo je tinde do wadi hakim ne mako amma ko nu yar mukko nu fere man majji o sakli himbe o sukli sahabo en o darni konu totton on sirru man delliti ngam kanko do lam yo zam fil jahiliyati wala fil islami o meday warda ko nu jahiliya be heba nasara ku do mako daga jahiliya be islama fu ha o mai o arda konu o yaha heferbe sankita mo ko medamo o meday ko jodi jotta uudu ko wadi uudu sankido kanko ardi konu manay aye uudu man no jibiri
be torri sahabo na ko lumanna kanko ardi kanju wadi be wi lam yuzam fil jahiliyati wala fil islami konu ga kanko taw ardatan nde be yahi fatu makkata be yibbini labbi annabi yoni khalid man wi mo hande kam aniyata yerba uzza nda fu bal o soppino dum adande hande an on yahata sankita uzza be do yerba labbi khalid ha yahi yotti ha uzza o dari o wositi o titotiri be uzza o wi ya uzza ya uzza ya uzza ne tati o wi kufranaki la subhanaki inni ra'aytu allah tadahanaki o wi ya uzza ya uzza ya uzza kufranaki hande kami mbutilani ma la subhanaki senwe wala nama inni ra'aytu allah tadahanaki mi yi alla yawnima o lo sika bay so felti ne re wujatan pal bela no fira haddo taka darshe ma jon hande wari ndo o felti hinere uzza do heferbe tan do laara labbi man do passe do yale di do woka hande ka allah allah sankitama khali do hisata o mayan be dingi wi go jotta do uzza hitan mo uzza hitan mo o do soppa lawr be bi uzza se baawton o faaketi ni haa o sugla be sedda so nangi jungo ma ko do o holli bana go yori o do wada ni haa be on be do jallatan ndo fuditi o dambi uzza ka se fadda asara haa o sankiti ga tan hande ka allah ma be man timmi be sankiti hidde o wara o nasta makka man do laabi hade de nasirte makka man pat ayi annabi jo sherino dabari jikon kulnidi ha nastugo makka man hedi khalid ibn al walid man do to ton hefer be nyadbe hedi to kanjo annabi jo yerbiri moton amma ton man mande o fuddi barugo hefer be annabi jo yerbi sahabo jo fere yehi yo wi khalid acca bargo himbe sahabo jo gonde yehi se wi khalid annabi jo wi ambara kala ma wata barugo fu khalid wadi kam barugo annabi jo lori nani kubaru lerbi goddo alam an hakami hadaino mana o wi annabi jo amna alleli o do wi mi bara kala mo mi wata barugo fu na o sankiti beton wodi mo be wiata himasum no qaisimni khalidin kono man wato fatu makkata do de wadan o hoodi kuri mako o belna gollo o tokna o belna gollo o tokna o belna gollo o tokna o hoyi labbo o togni o hoyi kafay o togniki debbo mako yimo noy hande o wiya to mi fotte be muhammad be mudum kam mi jimmina be debbo wiya min kam yey bana on tammi hebugo hunde fere no famdir fo annabijo debbo wi mo banni mi yayi bana on tammi hebugo hunde fere no famdiri fo annabijo o wi to mi yahan mi bofta sahabo en mako do pammi waddana ma jagga maccube ma himaso welni welni ni dilli nde allah wari fondugo mo bo se o yahi o vurtiri kanko be safwano be ekrima mawbe hefer ma pabbe dilli be yer hefer be yerbiri be hakali nasir ta fahim nebay sam debbo do jonde sare se laari mo warti pargal wala lambo wala kurol wala lagawal abuja wari o divido debbo char fotti be worbe nde o divido debbo mako nasi der suudo wi anglegi alayya babi kobla nam dammugal am do kobla nam dam debbo kobli dammugal o do wi debbo kobla nam dammugal debbo sabti wi mo aina ma takunu aina ma kunta taqulu toko a wi eno ma waddana yam sahabul muhammadu mi jagga dum maccube am go tobe o do jeedi debbo billimo bi aso sabti o bangi hore tan o wi inna gila o shahidti yawma kandama isbarra safwanu wa farra ikrima wa abu yazid ga'imun kal mutama wa sagbalatun bi suyufil muslima yaqdana kull sa'idin wa jumjuma darban fala yusma'u illa gamgama lahum nahitu kal fana wa hamhama la tantigi inna wala tan la tantigi anna kalima o wi hayde bo abillani am hay innaki law shahidti yawma kandama
handama do hosere maunde ton kalima e nasiri wondo aya hanno ton ayi ana gidema komi yido ka isfarra safwanu wa farra ikrima ado dari lara wa kadi safwanu doggi shaddadul badhaifa be wiatamo safwanu no omayado hakin o wayo kon o nyamnan o sahan kanko be wiata shaddadul badhai irum mako wala be dibe tan woni adduniyaru fu goto do kisra kango bodo hijaz o wiide bondo aya hanno a heba babal adara le sosere do ayya wakati safwanu doggi wa farra ikrima ayya wakati ikrima tumna bi jahlin doggi da ayya no kaifa wato o yata ay be gori o kadi safwanu doggi ikrima doggi to himasu bo darana o wi wa abu yazida andi bawdo kondo o vertical mutama bayati mejo fa wastaqbalatun bisuyufil muslima o wi khalid husiti be kafa de e goy julbe yaqdana kullu sa'idin wa jumjuma kala sa goddo do be taata ding yana leddi wa jumjuma be gumbal hore do feltata ngandi pusankida yaqdana kullu sa'idin wa jumjuma o wi barban fala yusma illa gamgama o wi pide tan se gang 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 ka nanata kan ga mitami kanyu doggini moma den o wi lahum nahidun kalfana wa hamhama la tadigi billawmi anna kalima lahum nahidun o wi fahin hi kango wala o wi wala ko nanta se sahabo en manfa o wi wala ko nanata se umali gabajeta onanta sahabo en mebe ortatan banita o wi onanata la tadigi billawmi anna kalima daga hande kalimol no famdir futa meto felu goma foti be worbe Khalidum nul walidi o bi o yahi konuji ha buri sembe ha konuji o yahi do wadi karamaji kulnidi warti toke mbaroje to goddo baddini tan banni o sorkini o nani haccengol toke man ma o maye Khalid se o wi be hokka mo faandu toke be be hokki mo o yi bismillah alladhi la yaburru ma ismihi shay'un ko da'un fil ardi wala fi samai o wayli faandu be pat haandu ko ma ko modi ko be hulan no man on o hoydum pa yuppi gilon bofti mo o do'i be wi ay o timmine be be sedda o mi o dari o losi ka fay ma ko dan kefe rondi mbulku mbaldo heewi der mbulku man do yoti do Khalid Khalid wi Allah am warturu wa to balma ko do warturu balman gari le ko ko njumri o do karon di gumbal ka dillata o yahe o yarna himbe mako noy a waddi balman na o wi kay hande rum bal mi yemi hebani en do kam wala ko yoti dan welugo wakati o faccani be sey taydum gari tan o do rondi gumbal Khalid do yo wi do Khalid nangi en minani ko o wi ado Allah an warfere wartur mballo um jumri ko kallu busiri o wi minani do ama ko man on jabi kala ko nu o yeyfu o wi seto be limi ku doje habandu mako ko watta bana kombiti e merre o wi dabare mako be joyre mako pat o heba o maya hakonu ayi Khalid wato sayna Umar bortimo lamini Abu Ubaida mahayi sayna Umar hokkitemo ardungal man wadi mo der hokkobe shawara tan wodo ha sham daga nyende o borta sayna Umar lami o borta do wodo sham man do hokko o shawara tan ha o mayi Umar wi ko wadi dum bi kawwa mai Umar wi Khalid do dum bi kawwa ko wadi mi bortimo do himbe duddini wi go Khalid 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 o wi mi yidi mi holla on Allah on do walla dina mago na Khalid o habdi o wi o hebale kefero mbaramo kanko bo o sedine hakonu nyawusati warti o wurta be wa'ina mo dongelo ba heba o fotta be kefero mbaramo ya be hefta mo be lorna o do wali ha ajal go wari nangimo o wi hande Khalid on walata ha do leso maya banno ngelo ba watirta bana ngelo ba o wi ngam may fala garab ayunul jubana kala kuldo fu aduniya do daga hande taggite mako meta dana
Allah de mak bugo doi gaman kan ko na ukuldo nde o mai sayidina Umar hebi khobaru ay be luri ha himsa do demaska do mai to ton o wada himbe fere wi ha madina o wada ngam dal o wadi be Umar ko o mari jawdi mako pat o hoyi pocci gelodi jawdi mako pat o hoyi o faddinum fi sabilillah wi pucci do jawdi mako do tokka nyamnugo pucci man do di yoda hobos ha abada sare do mari ha madina o yecci sayyidina Umar o wi to o mayi sare man do kayre ma o hokki de fi sabilillah Abu Darda ye hofni mo do wali o wi Abu Darda ndano mi wadi kare am amma mi yecci ma nyende Umar acci duniyaru wallahi ayyan kujeji kulli di yankelta dina do darno be wadi we Umar do patfa kambe gonga tan haje mabbe wala fotta be o do fongini waybe luri be voldata o bamta ko silminango fa waybe julbe amma laaru Umar wadi be borti mo ba be borti mo be habbi mo be limo dum jawdi mako wala jawdi goddo ndi ho onadi bawto ma Umar ho inder jawdi mako man lowi der baytal mali wata dirhamu dubuno gas Umar lori wi sayyidna Abubakar mbaramo pa o do nana sayyidna Abubakar wi ka fayki Allah lozi kamin kamilo wata ko ki der wolgo amma Umar lori yelditi ko wadi fe'i hakkunde mako be Khalid pa o do yelditi Khalid may malori yelditi do majum ha sayyidna Umar wi wallahi to mi o Abu Ubaida don no yedi o artay no Abu Ubaida mayugo da hokkitan laamu Abu Ubaida to Allah jey mo ko da hokkita Abu Ubaida khilafa ko o wi aka gon aminu hadhil umma annabi yo ma wi o kola do umma tore o wi fahin to Abu Ubaida mayi o artino Khalid mayugo wakati o maata kan ko Umar o wi hokkite Khalid do ardungal to Allah jami mo ko wadi a hokkiti Khalid ardungal o wi mi wi'an annabi jo ma gido ma kanko ni mo saifun min su fillah gamman wodi aybe nami hokkitamo Umar be to goddo mayi na Umar jabata ko himbe woya o medi fi go farwa mira o sayyidina Abubakar ngam woyi sayyidina Abubakar mayi o fiido ma o firobe o sankiti be der sare amma nyende o nana Khalid mayi se o yami ko waynata roobe bani magzumin ko en do be wi ay Khalid ibn al-Walid on mayi o wi acce roobe do be woya do Khalid ibn al-Walid ko mi hadi be ni taabe ummina sollaje nden bo fahin taabe bangta sawtoji mabbe o wi acce roobe do be woya do Aba Suleiman wa ala mislihi tabkil bawaki irum ma ko don haali to mayi himbe woya de be rondi Khalid be yahan be ira se dada mako wi amta khairun min alfi alfin min alqawmi idha ma kunta amta khairun min alfi alfin min alqawmi idha kubbat wujuhur rijali ndi o fuddi gimol do banni o yiman se sayyidna Umar jami mo yimata do o wi Khalid do o buri himbe ujunere fere mako do dari darnde worbe ujunere dada mako wiyata non fa bawo mayi dada man do lelamo do wiya anta shuja'un bal anta asja'un nasi wa anta jawadun bal anta ajwadu o wi a chuso a na a chuso fa a buri kala chuste duniya do fa chusal sayyidna Umar de nani ko wiyata do sai sayyidna Umar wi wallahi o gondi odo lela bi ko tan be rondi be do dilla be han be ira odo lela dum ha be iri amma ayi dum fero tiri be sa dum no muazin kam sa dum no muazin sayyidul ausi madi tazal arsul mauti kan ko de o mayi be ho imo be han be ira muhabba qia dada ma ko wi waylu ummi sadin sada Saramatan wa hadda wa sudatan wa majda wa farisan muadda sudda bihi masadda yaqudduha maqadda dada sa'du ni o wayri sa'du man o wi waylu ummi sa'din sada saramatan wa hadda wa sudatan wa majda wa farisan muadda sudda bihi masadda yaqudduha maqadda
kanko bon ni bone mako wi bodo waya do hore mako wanda na hala sadu sadu kan nabi jual arsi dimbinga mayde mako o ka ko hebata burado malaika en dubu 70 jippi be mede waru gado medle diwari yaldiri janaiza mako ko hebata burido o yo waylu ummi sadin sada bone wodani dada sadu tan di annabi jo nani jimol do wi moy yimata be wi mo ummu sadin yimata so wi kullu nahiyatin takzibu illa nahiyati illa nahiyata sadim ni muazi o wi kala mo meti way do bingel ma duniya no pa fewan ko wi vo fewan se dada sadum ni muazi tan kanko tan yetti gonga kala ko goddo wi do bi ko pa o fewan da annabi jo wi da gongdudo hado to ni Khalidun al-Walid acciri duniyaru kala ko umari pado hoydum hokki hobos sare mako hokki na fi sabilillah to kanju wadi be wi o itata zakka si annabi jo wi wa amma Khalid itabasa wato qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa amma Khalid tafile Khalid itabasa adra'ahu o faddi sulkeji mako pat wa atudahu ngeri ndari mako do balmi dabbaji pat ngam hable njawdi man o windi hakila na pucci do be hala ka sodugo balmi ya konu tunde kan ka o sojajo ko o mari pat o hokkiti dum fi sabilillah wala ko mari nda wala mo buri mo margo njawdi hande o egidi be tay pucci be maccudo be be sulkeri mako tan kanyu tan be roni o luti pat o hokki ngam o yaha o tawta dum ha tofa atudahu fi sabilillahi wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam tasaddaqna hokke sadaka walau min hulliyikunna ko be pawne modon robe do wi hokke sadaka ko be jawe modon do daga jawe oldi yeri kalagaje ko kanjum on mari be hokkatan ko da ko afonirta wala ko hokkata na rente hinte be reta dibinore ko awadi jungu hadiba ma tawai dibinore den na de bobo acha ita jawe be oldi do be yeri si ita ifnere dan na kairo na mari pawne mama na ita hokande sadaka man na jango kam ayadan be cede ka ayata fu na cede ka do ko ne defte na ndika jota do ne banki di man fesi seda do gtn do atawan be do hebbe do wada cede man hado to amma ngam man be wi ko be pawne ma a dabbiti ko a hokka sadaka ma hebay sai ko a fawnorto kan yonta na mari sai ita ifnere man tan ko pade ma mari bodde a ita da hokka fi sabilillah de be do hokka fi sabilillah ma goddo losi labi mum hokki wadi ka jalugo wala ko hokka kan ko bo sai ki o tadi do ko iti ki o hokki mi wi o do ko buri on ay o habdi e ana do dari a wi amallum jo wai a hokkata ko go ko a hokka man wala ko amma be ko a hokkata a do waza himbe a do sankita dina ha sahab yotta a yotti Khalid do na la rufa konu do kan kon mabbiti duniya do ndufu haw ardi fu nasara ko tan be mako be honiri duniya do rob o duniya ta zendi duniya gebe nay yebre wore ka pat be mako daga je o ardi seje o tokki jemma be na ngeu da nata daga nyende annabi jo eggiti sayna abubakar hoy lammini mo hado murtadina irto dibe be hadibe zakka be tata zakka do o lammin mo yerbi mo sham o wartai ha sayna umar lami ha o mayato be non jawdi mako mari pat hoy hokki o bos hoy o fere bo hokki fi sabilillah nena wi ana woko a hokkirta hokkata do man si a wada be ado keto man fu a wada je yadul li akhirum yadi sufla do bo jungo ma wo wa hokko a wi an ay al bashi ma do wala he a ha je je ma al bashi ma he atako woko he atana a jaba dubu no gas ko 30 a jabata do daga to a jabi ma haton ta arturu ana yo bay nyamale kana be do tokka ma na al bashi ma nyamande bashi on ko wurtunu bashi man nda do debbo ma jabi limse ha mum tirumi je debbo ma do bo wato hakko sam fu wodi be do ba nyamane dakere futon
goddo fere kusel adon o jamata nyamande lewrutima awurtina je kusel awurtina je dakere awurtina je sire awurtina je limse atimina awurtina je sadaka bo lisafi timmi ayobi di nyamale pa maje sadaka kawala ajabi bo dubi daga go o didi tati haddubi 30 fa ado huwa wadi ritaya haji ndi amede ko go dubu 30 bo sadaka yurmi haburi sembe nden do kam no watta cede me wada barka hade nafe man to natum nde ajabi de fude timmi man nden en jangino hadisol boko awo ya hokkido allahumma ade munfigan khalafan be arta be hokkita ma dum ha dunya do tawon fande be hokke ma dari alahira an ka hebe do malaika yo nden awi ka albashi bodo nafana ay ka nyeka dum bashi man tan ay awada la wal no de nafirta ma woobe man do waji ay hado mi do yi affaire fu yotta to kwata dum wurta pension aw kata sadaka pension wurta daga anasa eno mota ya jaba salari go ha warta a jippi yotta ka wadi ritaya motel go ma soringel anasa keke na peka ya joda lekki ado rena yotta ka pension gratuity town kala ndo jotta fuka nyonta lol mako gratuity amin wurtai to wurti unde dudde dunde me hebata to wurti unde dunde awata sadaka no dum wurtirda den ka e fase o yaa hokka o dubu sappo hokka o dubu no gas heba wurtina na motie deva hokkude sadaka le ha ayya wada tawassul be man ayya de foti falugo na o hokki di huobe haton pacce de goddo fere reta maaje hokkata o hebta reta tan reta mai mara gagora daga be model ha warti be keke na pek ha warta be kosde o yaw do les nimmi o do rena ha nyalla hirande bo wala ko heba to ngam man be lurti wadai ritaya do huwa man do ko huwa be jippi heba lawdo latana be wazu ko a hebi fu der man do ho huwa hokka sadaka ha ayya bo daga be daggi do na faja'alatil falam yastasni hado man do tasaddaqna wa min hulli kunna do falam yastasni annabiyyu ittinai sadaqatal farbi min ghairiha kala sadaqa kafu jabay gima yotta zakka fu holli zakka sadaqa maudum zakka man do kanyu fu jabay gima man sadaqa non ma jabay gima tunni annabiyyu ittinai to wino a zakka ka jabata gima sadaqa on tan jabata gima do kana yi den wala hunde do a hokka goddo sadaqa cedo wi ma hokka limse to kuma limse mai tan nonnon zakka je farilla man ma o ahokkay mon ngari o wi waddu cede nay masaba bani faka jaddi do man buda masabaji goddi salibo o titinai faja'alatil mar'atu debbonati tulgido sakkina kursa ha yeri mako debbo itta yeri se hokka wasikhabaha e kodol mako walam yakhussa zahaba wal fibbata nal urubi patum urubu man tan Allah fondu en be sawaba hado kadi.